Gwamnati mobgal lesdi Najeeriya haɗi wurtinki hendu gas rewɓe defirta faago lesɗe yaasi ega go'o lewru 11 min tammi nastugo ngam hoytinki ceede gas ha Najeeriya. Ministajo fiji nebbam pamaro ekperi pe ekpo on suɗiti non ha o wi jabruɗe ɗen ɓeddan hoytinki ceede gas. Ministajo on mettini sanne dow no Najeriyanko'en sodata hendu gas nder balɗe ɗen hakkunde 1,100 faago 1,250 dow kala kilo fu. Dow non ministajo on noddi jonde jawka e sorroɓe hendu gas ha Abuja Kenya Salasa nde o haldanno e jeydiyanke'en ngam darnugo no sippal hendu gas yahata dow lorto ha les Najeriya. Ha mobre nden ministajo on andini wi'ugo hendu gas hoytintake ha Najeriya ha seito hauti hore e company NNPC e sorroɓe hendu gas ngam heɓuki koyɗum cippal hendu gas nder lesdi Najeriya. Konoy woɓɓe darata jabruɗe ɗen. Inde am Abdullahi Mohammed Gebi, miɗon hokka ra'ayiyam e dow kuje ɗe ɗum haɗata ɗo iskar gas. Min gaskiya ra'ayiyam mi yiɗi ɗum acca ɗum saboda rewɓe ɗon keɓa sauƙi, wala shurɗi damtata rewɓe e ɓangare defugo, sannan ɓe ɗon gaɗa amfani e leɗɗe ɗum fe'a leɗɗe kecce ɗum faɗɗa ɗum fu ɗum heɓi sauƙi, ɗum heɓa lowdi e ɗum jooɗo. Gaskiya ɓuri hutinirki julɓe, ndikka ɗum ala gas ɗum ɓuri. Seyni hedi yebre feere woɓɓe bana Sahura Usman ɗo laara non man hanai ngam hunde seyo on lesɗe feere botira e ko lesdi Najeriya mari bana no Najeriyanko'en botirta e kare lesɗe yaasi. Ni gaskiya a ra'ayina hala gonga e miijo am ngam Najeriya wurtini hendu gas faago lesdi yaasi na ɗum hunde feere. Lesɗe yaasi man ɓe botiran ko wala ko ɗume ɓe nyami risku, ayna ɗum goɗɗum. Arzikin ƙasar kama wani abu ne. Sai ni ha joni ministajo on ɗaɓɓori heɓugo lawol no ɗum darnata nawenga hendu gas ko Najeriyanko'en sodata. Sai ni nder andinore wurti iga bolwo e tana ministajo on Louis Ba wurtini holli ɓe hokki hukuma sorrugo barkaji lesdi Najeriya dow don ɓe hoytina no lesdi ndin heɓata hendu gas nder balɗe 90. Keron rahotol wonɗon Al-Amin Giɗaɗo Jada Kode Radio International iga Abuja lamorde lesdi Najeriya.